Jam wale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe yaw Pindi TV min calmini on ɗo mbawɗon wonde dunde baba damate kala min bismoni kelle gadan e roɓinde jandi aljuma nogase jeetati lewru février 2025 bisimilla mon kelle gadan e roɓinde jandeji puɗortoɗen ko jandi gendire nde jandi le soleil ɓe garti ko apaisement du climat social et moratoire sur les grèves. Jandi le soleil ɓe garti koye ewnago kanko Ousmane Sonko fewde ɓen ɓe ganduɗa ko jonde yewtere hanki hakkunde mabɓe syndicat kamɓe patronat en kanko mawɗo jogoɗo Ousmane Sonko e erima ɓen ɓe ganduɗa ko patronat e syndicat en ɓe mbawata accude hunde laamu ngu acca hunde beele ɓamtare leydi Sénégal kono hatte yiide wonande laamu wawa rondade ko hattanani ɗum ɗon ne kadi ko ɗum caɗele jibinanta laamu ngu kono mawɗo jogoɗo Ousmane Sonko holliti wonande ɗen jewte maɗɗe jokku e dendagal canɗe ɗe ɗum koɓe mbiyata ko ɗo banggue wonande sectoriel won dendagal jaggue laamu ngu beele ɗum wawa sinede ngam ɓamtare leydi Sénégal. Jayinde rewmi quotidien ɓe garti koye le parler cash de Sonko kanko Ousmane Sonko e rima syndicat en ne mbawata ha joni fewde e golle kono kadi mbawa ha joni muñande laamu ngu beele accude hunde laamu ngu kañumen ne wawa ha joni notade ɗen ko yitnono e banggue ɗaɓɓade kame saqqaji mabɓe ngam ɓamtare leydi Sénégal. Jayinde rewmi quotidien arti ha joni e o mo ganduɗa ko deƴƴere e o mo ganduɗa gati wonande fewde e Macky Sall caggal nde o yalti yande e o mo ganduɗa ko gouvernement mo Bassirou Diomaye Diakhar Faye e Ousmane Sonko kanko horejo leydi nde holliti Macky Sall gonnoɗo horejo leydi Sénégal holliti noon hulani hay lawol gotol artude ɗo e nder leydi Sénégal kono arti e ngol ɓaguingol rapport Cour des comptes. Jayinde l'éveil ɓe gatti kamɓe l'éveil koye rencontre avec les syndicats et le patronat nden jonde tawi ko yewtere hakkude syndicat ji kamɓe patronat Ousmane Sonko e rima nde ɓe mbawata ha joni jokkude e golle kono kadi ɓe mbawa accande kamɓe muñande laamu ngu mbawa accude hunde laamu ngu kañumne wawa ha joni notade ko yetno e saqqaji mabɓe kono kadi ɓe mbawa nandirde ngam ɓamtare kam e faggudu e ko yetno noon to banggue wonande leydi Sénégal. Jayinde l'éveil ɓe garti e hanki o toon to police judiciaire financier caggal kettugol Mouhamadou Ngom Farba Ngom député maire des Agnam waɗama garde à vue hanki o walla mbiyen o wali jamma makko gadano toon to suudu dumbirdu. Jayinde l'évidence koye kan haala arti omo ganduɗa ko alhaali Farba Ngom caggal nde hollitino 125 milliard arti ha e capanɗe tati e ɗiɗi milliard e copreje men franc CFA ɓe kolliti Dahirou Sarr kañumne ma hetti e aljuma hande o. Jayinde l'évidence arti hen. Jayinde le public ɓe garti koye kan haala alhaali Farba Ngom baɗaɗo sous mandat de dépôt kanko Farba Ngom wali jamma makko gadano toon to suudu dumbirdu e yiide omo ganduɗa ko Jayinde le public la commande du chef livré yiide wonande ɗum ɗo ko ɗum wonno wonande yidde e kame erango omo ganduɗa ko mawɗo jagorɗo Ousmane Sonko ko ɗum tigui woni ko tabitina e yiide omo ganduɗa ko Mansour Faye e yiide wonande o saaha kay ko ɗum guidgol won mo ganduɗa ko Farba Ngom guidgol Ousmane Sonko le premier ministre caggal nde hollitno wonande toon to Agnam jutata on mo ganduɗa ko Farba Ngom ma waɗe e suudu dumbirdu ko ɗum tigui woni ko sina e yesso police judiciaire financier le public ɓe garti toon to Linguère on mo ganduɗa ko suka debbo biyeteɗo Ramata Sow mo duuɓi nogas e ɗiɗi ko kañum hawri e ladial caggal nde hawra tawa omo warti. Jayinde direct news ɓe garti koye caɗele kebgol passeport uji ɓen ɓesguji leydi Sénégal wuroɓe toon to caggal leydi toon to Portugal e toon to Madrid to leydi Espagne ɓe kolliti noon ko ngakkugol wonande ɗin tanoji koɓe mbiyata ko passeport ɗum saabi noon caɗele kam e filnitere ɗi ɓesguji leydi Sénégal wuroɓe toon to leydi Espagne kono kadi toon to Portugal. Jayinde l'indépendant ɓe garti koye rencontre tripartite gouvernement syndicat patronat ɓe garti e nden jonde hakkude patronat kam e syndicat ji ɗi Ousmane Sonko wiiɗi juuɗe ɓen ɓe ganduɗa ko syndicat en nde mbawata ha joni dartinde ko yete ko hofgo juuɗe kame grève aji ngam ɓamtare leydi Sénégal kono holliti ma jewteɗe jokku dendagal cenɗe laamu ngu beele wawde sinande kono kadi ha joni nandirde e ɗin syndicat ji tawi e ɗum jibina ɓamtare leydi Sénégal. Jayinde l'indépendant ɓe garti e hanki o kanko Farba Ngom o wonama sous mandat de député kanko député maire des Agnam Dahirou Sarr ma hetti e aljuma hande o. Jayinde
Tribune, Jade Tribune, Bengarti Maki apporte une cinglante réplique au tandem Diomaye Sonko. Yide Jande Tribune, Kanko Macky Sall yalti e dejjere makko jabtimo horejo leydi ndi kono ne kadi Ousmane Sonko arti e bangingol on rapport Cour des comptes mo holliti wonande ko haala ala do dari kono kadi din halulaji di gonɗani pawadi e dow makko e caggal nde o laami leydi Sénégal kono kadi arti yide wonande la fof do huli hani jotorade wonande kulgol makko artude do e nder leydi Sénégal ko hunde nde o damini ruttoyade ga e leydi Sénégal kono kadi warte yide wonande ben so tawi jidi no dudemo omo pari ngam jabtade dumen o arti non e wonande e cadele wayno fagudu leydi Sénégal di ganduda ko dum tigi woni ko mbino wonande o halani gonga e tumo tigi do accata lamu fewde e besnguji leydi Sénégal. Jande Tribune arti en ko be ngarti e nangogol kanko Mouhamadou Ngom Farba Ngom député maire des Agnam wali jamo mum gadano ton to suudu dumbirdu Jande li quotidien Bengarti koy jaltal Macky Sall kono do horejo leydi Sénégal une attaque à visée politique kanko Macky Sall o arti wonande on rapport Cour des comptes mo holliti wonande ko dum haala ganduda ala do dari kono kadi o arti wonande e kan haala ko no fagudu leydi Sénégal kan haala ka ganda Ousmane Sonko e mawdo leydi o kali dum e kanko mo ganduda ko Macky Sall o arti hen be ngarti avocat ji o mo ganda ko Farba Ngom député maire des Agnam hollitbe wonande ma kollu aduna kala din gade ganduda ngona gondude kono kadi di ngona dewde lawol caggal nde kanko député maire des Agnam Farba Ngom o hetta hani o wada sous mandat de dépôt yide o ganda ko maître Doudou Ndoye holliti wonande maduno kala andu darnde mabbe kono kadi hollide wonande di den penale pawade e kanko député maire des Agnam Farba Ngom li quotidien holliti Dahirou Sarr hande o ma hetti e aljuma hande o ton to pôle judiciaire financier Jande Les Échos be ngati koy Macky sort de sa réserve et lâche kanko ganda ko Macky Sall yalti e dejjere makko arti e kan hala caggal bangingol on rapport Cour des comptes kono arti wonande situation wonande jadele faggudu leydi Sénégal e tumade o jogi laamu makko kono kadi o arti yide wonande alay sago ngudo laamu ngu wawa dejjude ngu hucca e golle ngam amtare leydi Sénégal. Les Échos arti e Farba Ngom badado sous mandat de dépôt hanki o caggal nde o hetta ton to pôle judiciaire financier. Jande Le Quotidien be ngarti ko dialogue des sous ngarti ko nden yawtere hakkunde laamu ngu e patronat kame syndicat en e yidi o ganduda ko Jande Le Quotidien wonande Modi Guiro gartude yidi alay sago laamu ngu o accude din licenciement ji wonande diddugol ben ganda ko gollotobe e leydi ndi e yide baydi anyu wonande ben ganda ko kay ngardi cuudi gollurde di cadede de be ngurata hande o do saha. Jande Le Quotidien arti en be ngarti e mawdo jagorde beddo jungo wonande kambe syndicat ji di de be bawata accude hunde laamu ngu wodo ko acci bele bamtare e leydi Sénégal kono kadi jokkugol ngol yewtere e dendangal ceng e lamungu Jande Walf Quotidien be ngarti koy kal hal jaltal Macky Sall e yide wonande je n'ai peur de rien hulani hay lawol gotol tawi be jidi ha joni hettademi mbodo sabbi kono kadi o arti e bangingol on rapport Cour des comptes e fagudu leydi Sénégal be ngarti e Farba Ngom député maire de Agnam mo ganduda barado sous mandat de dépôt. Jande Las Quotidien be ngarti koy la commande de Sonko exécuté yidde Ousmane Sonko ko dum woni ko tabitina hanko ton to pôle judiciaire financier yidde Ousmane Sonko ko nangugol Farba Ngom dum woni ko laati hanko e cagande o heda kanko député maire de Agnam ton to pôle judiciaire financier e yide Jande Las Quotidien. Jande Sud Quotidien be ngati ko ngal potital hakkunde ben be ganduda ko laamu ngu kam be beta ko rencontre tripartite gouvernement syndicat et patronat wonande hakkunde laamu ngu e patronat kam syndicat ji di e yide o ganda ko Abbas Fall wonande ministre du travail, de l'emploi et des relations avec des institutions kanko Abbas Fall holliti wonande alay sago jewte mbawa sinede tawi kadi en mbawa dañade hen ko tabita ngam amtare leydi ndi e yide mo ganduda ko kanko tigi woni mawdo jagordo Ousmane Sonko yide wonande ma jowtede en jokki kono kadi alay sago din syndicat ji di mbawa ha joni accude laamu ngu acca ngam amtare leydi Sénégal kono artude yide wonande laamu ngu wawa rondade ko hattanani dum adda cadele wonande e mungu Jande Sud Quotidien arti hen. Sud Quotidien arti ha joni e nangogol Farba Ngom baldo jammu mu gadano to suudu du birdu caggal nde o hetta ton to pôle judiciaire financier. Jande Sud Quotidien arti hen. Bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ɗum woni ko min ɗoɓinnomo ne kelle garane roɓinde Jande je subaka hande o min dokkon adi altene paadu sahore welede Allah.